Hakkunde M23 e Congo RDC. Nde ɗo hare alaa fof baawɗo ñippude nde. Ñippata ɗum tan ko geɗel gootel. Congolais en ɓe njaɓa Tutsi en wonɓe ɗoon ɓe ko Congolais en. Sabu so a yii hare nde ne continue, ko oɗo président Congo garɗo o, kanko sali waɗde reconnaître Tutsi en wonɓe Banyamulenge en ɓe ko Congolais en. Sabu o wii ɓen ko Rwandais en, o jaɓa rokkude ɓe nationalité, o jaɓata ɓe ngona e nder leydi he. Ko ɓeɗo Banyamulenge en ngittuno Mobutu, ngaddi toon Kabila. Bo problème o régli, Tshisekedi garɗo o, kanko irti problème o fof. So o jaɓi waɗde reconnaître Banyamulenge en ɓe ko Congolais en, ndokkama kayitaaji, ɓe njooɗiima e leydi maɓɓe, guerre o gasi. Ko faati Rwanda e Congo RDC. Yiirumi Afrique, e leyɗeele men Afrique no mbaɗiri ni wonaa noon. Nde ɗo hare ƴoyre e kaaldigal waawi ñifde nde. Parce que eɗen nganndi hare nde ko nde hare bonde, hare hulɓiniinde. Heewɓe ndogi, miskineeɓe njalti, njehi, ngoppi galleeji, woɓɓe hay ko ñaami ngalaa. Hare nde, Paul Kagame ko on haaldete, kaananke mbo leydi Rwanda. Kamɓe ɓeeɗo Rwandanaaɓe ko ɓe toŋaaɓe haa ɓe toowi, toŋi ɓe noon ko Paul Kagame, ko on funtete, o arde ƴoyre. Kono ko njiimi Afrique du Sud waɗi ɗo ko, ko njiimi Malawi waɗi ɗo ko, neldude toon koninkooɓe ne arda doole, ne jinngana ɓe RD Congo ɓe, wonaa noon. Parce que ɓee gaa ko ɓooyɓe toŋteede. Heɓe njogii bi maanaa balloowo dariiɗo, toŋɗo ma noon haa toowi, toŋirma junngo wooto aɗa toowi. So yii woɓɓe kadi ne njiɗi jinngude, ene waawi ɓeydude heen junngo wonngo ngo ɓeyda daraade. Congo Démocrate ko leydi njurminiindi seeɗa. Ko leydi ko ngannduɗaa ko rébellion fuɗɗi e leydi he. So a ƴeewi gila e Kabila en, haa e Jean-Pierre Bemba en. Saabi ɗum fuɗde noon, ko leydi ndi ne yaaji haa incontrôle. Ngalu mayri no waano ni fof, ko picir pacar, alaa heen fof ko rewi laawol. Jooni to kaalten to jooni Goma en, toon e Nord Kivu en, immaade toon yahde capitale Kinshasa, c'est 2600 et quelques kilomètres. Nunu Mbasi en, 2000 et quelques kilomètres. Ɗum ɗon noon tagi gendarme a yiyat ɗum yoɓetaake, police a yiyat ɗum yoɓetaake, militaire a yiyat ɗum yoɓetaake. Jooni noon so tawi a créé rébellion ka joɓoowo, ko heewi fusat toon ara naata e rébellion. Ɗum tagi noon hannde ndi woni leydi mbelndi fuɗɗude rébellion. Ɗum noon waɗde hay so M23 hannde immiima ɗo, goɗɗum arat ɗon.